Ya Wahidu, Ya Qahharu, Ya Samiu, Ya Alim, Ya Man Huwa Al Wahidu, Ahadu, As-Samadu, Allazi Lam Yalid Wa Lam Yulad, Wa Lam Yakun Lahu Kufuwan Ahad. An Allah, mi torike ma Allah, an wahawuɗo mo ronkata, an Allah, yamirɗo men si men tampi, men lo'i yo men aru men toro ma an Allah. Mi torike ma Allah, halkudu Mamadi e ɓeynguure makko nden fof e kala jokkuɗo Mamadi. Mi torike Allah, hay si ko neene gooto an Allah. Mi torike ma, hollu ɓee ɗoo doole maaɗa ɗen Allah. An Allah, yamirɗo men, si tawi men sattirama Allah, yo men aru men toro ma Allah. Ngal nanngal ngal men woni ɗo, nde satteende men woni ɗo Allah. Ko an wawata men yawtinde Allah. Mi torike ma, man ghashana falaysa min. Mi torike ma Allah, ya Qawi ya Aziz, ya Maliku ya Maliku, ya Quddusi ya Qawi. Mi torike Allah, mi torike ma, halkudu Mamadi e yahduɓe makko ɓen fof Allah. Mi torike ma Allah, a noddi men nden noddande nde Annabi Muusa nodduno ma. Ya Allah, men nootike ma e nden ndun nootaandu ndu Annabi Nuhu noddu ma. Mi torike Allah, ya Allah, an a noddi men e nde moƴƴere maaɗa ɗo. Ɓe ƴetti deftere maaɗa nden, ɓe wondirani ma Allah, ɓe inni ɓe janfataako Allah. Ɓe janfike Allah, ɓe holli jama on doole maaɗa ɗe. Allah, ɓay kan woni wowɗo mo ɗo. An kadi hollu ɓee ɗo doole maaɗa ɗe. Halkida Mamadi e ɓeynguure makko nden fof, e yahduɓe makko ɓe fof Allah. Mi torike Allah, ya Qawiyu ya Aziz, ya Maliku ya Maliku, mi torike Allah, halkudu Mamadi, hay si ko neene gooto wonde e maɓɓe, wonɓe ɓe tooñude, hoore ɗe tooñe ɗo. Mi torike Allah, nanngudu ɓe, naɓiraa ɓe no naɓiroɗaa non Firawna. Mi torike Allah, ya Azizu, ya Maliku, ya Quddus, ya Salam. Mi torike ma an Allah, yamirɗo men, si men sattirama ko ngaɗi yo men aru men fewte maɗa Allah. Men torike ma, men noddi ma ko Annabi Muusa nodduno ma ɗo. E kadi men nootike ma ko Annabi Nuhu nootino ma ɗo. Mi torike Allah, yooludu Mamadi, no yoolirnoɗa non Firawna. Danda men no dandirnoɗa non yimɓe Annabi Muusa e kotom. Mi torike Allah, an yamirɗo men, si tawi men tampi, men sattirama, men aru men fewta e ma an Allah. Men toro ma Allah, men torike ma Allah, ɓee ɗo a holli men doole maɗa ɗen. An Allah, Allah mi torike ma, man ghashana falaysa minna. An Allah, mi torike ma an kadi hollu ɓee ɗo doole maɗa ɗen. Parce que ɗum ɗo lanni mettutude jama Allah jam. Mi torike Allah, an Allah fewtirɗo men, o yamiri men, si tawi men sattirama an Allah, yo men toro ma, a waway men jaabinande duwaaji maɗa ɗin. Allah, alaa ko walla men ɗo, ngal nanngal ngal men woni e muɗum, alaa ko mi walla men ɗo. An Allah, waawuɗo on hawti, wonɗon mutinde ngenange, jemmina e ñalorma e, mi torike Allah, halkudu Mamadi, halkida e yahduɓe makko ɓen fof, hay si ko neene gooto an Allah. Mi torike Allah, ya Wahidu, ya Qahharu, ya Samiu, ya Alim, ya Man Huwal Wahidu, Ahadu, As-Samadu, Allazi Lam Yalid wa Lam Yulad, wa Lam Yakun Lahu Kufuwan Ahad. Mi torike ma Allah, a noddi men nden noddande ko tawata an tigi hiɗa anndi ko an wawata men sortude o. An Allah, a suti lo'ere amen nden Allah. Men nootike ma ko Annabi Nuhu nootino ma ɗon Allah. Ya Allah, mi torike ma, a noddi men ko Annabi Muusa nodduno ma ɗon. Men nootike ma ko Annabi Nuhu nootino ma ɗon. Mi torike Allah. Ɓay an Allah hiɗa anndi Annabi Nuhu yeetino ma inni yoolu kala man on wonɗo ka hoore leydi yedduɗo ma. An Allah, danduɗa laana maɓɓe kan. Mi torike Allah, dandu men, halka Mamadi e ɓeynguure makko nden, kala jokkuɗo Mamadi, hay si ko neene gooto an Allah. Mi torike Allah, huɗude ɓe fof maɓɓe yoolaaɓe, mi torike ma Allah. An Allah, ya Qawiyu ya Aziz, ya Maliku ya Maliku, ya Quddusi ya Qawiyu, ya Qawiyu ya Sami. Mi torike ma an Allah, an waawuɗo, an yamirɗo men, si men lo'i men sattirama ko men hewti o men toro ma. Ya an Allah, mi torike ma lumbi men e nde sattende men woni ɗo, ya Allah. Mi torike ma Allah, fuutin men e ngal nanngal men woni ɗo Allah. Ya Allah, mi torike ma Allah, an waawuɗo, waawuɗo marɗo doole ɗen. A ɓee ɗo holli men doole maɗa ɗe, Allah, mi torike ma. Hollu ɓee ɗo doole maɗa ɗe, anndinaaɓe ka woni waawuɗo mo ronkata o. Ya Allah, mi torike ma Allah, ndaaru ɓee ɗo, ittuɓe ɓeya e hoore ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe hoore baabiraaɓe makko ɓen. Allah, mi torike ma hollu Mamadi e yahduɓe makko ɓen fof, hay si ko neene gooto an Allah. Mi torike ɓe, halkude ɓe fof maɓɓe, yoolidaaɓe ko